Musidɓe, on jaaraama, mi salmini on ɓe innde mon e yettoode mon. Haray en fotti ɗo e sonnaaɓe tedduɓe, haray e sonnaaɓe annda hoore ma. Woɓɓe e mon haray no anndi ɓe, kono hatta e lannduɓe ko honno ɓe maakete, ko honto ɓe iwri, ko honɗum woni golle maɓɓe, fii wonande ɓe annda, ɓe annda ɓe. Haray Biren, on jaaraama. Jaaraama. Haray hiɗon maake honno, hiɗon iwri honto? Min ko Neene Fuuta mi wiyetee, ko noon mi jamma, kono ko Aissatou Lili mi wiyetee. Ko France mi iwri e nder saare wiyeteende Lyon nde. Awa. Haray ko honto e ka meɗen iwruɗon, ko honto e Fuuta, on e Fuutaaji ɗin iwruɗon? E ɓaalo noon on nani ko Neene Fuuta. Naam. Waray ko Fuutaaji ɗin fof min iwri e mum. Kono noon jooni min darorto tun e innde Juntu nde. E innde Juntu nde. Naam. Ɗum woni senngo Labe, si mi faami. Labe hin e nder leylu ma on. Awa. Haray no faamiro noon ko ɓee ɗoo ɓe innata, ɓe maakete Neene Fuuta woni wakkiliiɓe annda hoore ma e senngo adlam on. Haray jooni min faalno lanndaade ɗon ɗo, Allah waɗi enen wonirɓe ka leydi annasaara ga. E eɗen anndi sukaaɓe buy no ƴettude, buy Allah waɗi alantaaki nan ɗum no jiidaade. Haray ko honɗum haalanton ɓen banndiraaɓe meɗen, miñiraaɓe ma jaajiraaɓe? Ko honɗum ɓe du'a tigi tigi nde waɗugol ngol fii haray ɓaditagol ka haala men ɗo, haray kadi ko honto woni ka ɓe waawata on tawde fii ɓurtugol ɓaditagol e fina tawa meɗen? Awa, ko adii tawo, naam, ko weltanagol sukaaɓe men ɓen, naam, e neeniraaɓe men ɓe, baabiraaɓe men ɓe, naam, wonirɓe goo ɗo e honno wiyetee, senngo Europe ngo. Naam. Awa, meɗen anndi haray ka woɗɗiɗen woo, ko noon ɓureten kañum kadi faalteɗen kam fii ka meɗen. Naam. Miɗo anndi kañum kadi, miɗo hooli hata ko pellet sukaaɓe ɓen no yiɗi fii ka men. Naam. Sabu no yi'a ka réseaux sociaux ji. Awa, haray ɗo on, ko waawɗen ɓeyditaade haray e neemaaji men ɗin, haray ko fii binndol ngol jokketen kañum kadi. Sabu na si en ƴetti binndol ngol, en waɗi ɗum ɗon aala men, ɗanngal men ngal kañum kadi ɓurtay kadi ñiiɓude. Naam. Ngal ñiiɓi koy, kono si en winndii ngal, naam, haray kañum kadi ɓurtay kañum kadi ñiiɓude. Awa, tawa kala hatunjinɗo kañum kadi e janngugol binndol ngol, naam, menen équipe adlamyankooɓe ɓen, naam, meɗen jooɗii kañum kadi ka weeyo, meɗen ɗo haa Amérique, haa Afrique, naam, haa Australie. Naam. Ɗum ɗon on, haray ka kala faalaaɗo janngude, haray no rangamere amen nden no wonani on e juuɗe mooɗon, awa, onon anndaaɓe ɓen. Naam. On jonna e rangame amen ɗen kala faalaaɗo janngude adlam. Awa. Mi wattay mo e nder duɗe ɗen sur WhatsApp, sur Telegram, naam, ma ɗum Facebook. Naam. Ma moodi, meɗen mari mojobbe e ɓurɓe 20. Awa, haray no nanirɗon noon e ranganɗe maɓɓe ɗe woni, annda hoore ma, woni si ko lien ji, woni si ko numéro ji, woni ka waawton ɓe tawde cenɗe ɗen fof, woni ka Facebook, woni ka Telegram, no ɓe maakiri noon, haa ka YouTube, cenɗe ɗen fof. Ɗum ɗo honɗum woni fii sabu ɗum ɗo, fii Allah waɗi ko enen en jibina fulɓe, wuuren fulɓe, maayen en fulɓe. Ko goonga pulal ngal en muyno, kono kadi so en ɓeydike ka janngugol ngal, no gasa ɗum ɗon kadi wona en sabu fii ɓurtugol ñiiɓingol haala men kan, no français ɓe, no anglais ɓe, no chinois ɓe woni warde, no arabe ɓe woni warde noon. E donc haray tigi tigi on min weltanike on e ko wonɗon waɗde ɗo. E haray kadi saay ko jonɗo men on fii jaabagol e fii ɓeyditangol musidal men ngal e ɗum ɗo haray tigi tigi albarka. On jaaraama, on jarnaama. Menen kadi min weltike, min peda tun piiwu ngootu. Naam. Bara ko fii fayɓe ɓen kañum kadi aanini men. Naam. Fewndo meɗen waɗde montage dessin animé. Naam. O waɗoya e ɗemngal Pulaar. Naam. O binndi ɗin kañum kadi haray no hollo ɗon. Naam. O nanay hito hara ko hito fulɓe. Naam. No wowli waɗde dessin animé fii fayɓe ɓen. Awa, haray no nanirɗon noon hiɓe etaade cenɗe ɗen fof, fii no ɓe waawiri noon fof. Haray onon kadi meɗen nodditi on, onon banndiraaɓe, onon kotiraaɓe, onon jooma galleeji. Haray ɓaditoɗen fina tawa men on. Ɓay mo yejjitii ka mum, o anndataa ka goɗɗo. Ko annduɗo ka mum, a saati no anndoy ka goɗɗo. Haray albarka mooɗon, on jarnaama. Barka mon kadi men, on jaaraama. Yo Allah sow baraaji ɗi. Amiin, amiin. Albarka.